Haray jamaa on fof weltanaama, haray ko information mum gooto mi jogii ɗo, ko on woni ɗum ɗon, ko ɗuma présentugol ɗe defte ɗo, ɓay haray woɓɓe no suivude en ka réseaux sociaux. Haray hiɗen anndi defte ɗe paykoy men koy woni e janngude Europe ɗo ɗen, ko defte ɗe Aarabuɓe ɓen winndi ɗen, ella alaa e muɗum. Kono daa'iman, si a janngii deftere goɗɗo, a ƴettay naamu makko on kadi. Ko ɗum waɗi ɓay men ndaari, men taksike, men ndaari, men tawi haray e telen ma enen e musiɓɓe men Aarabu ɓen, haray ko diina kan kafi en. Wono naamuuji ɗin, Lislaamu on no newnani mo kala yo jokku naamu muɗum, si naamu on lurraa diina. Allah daali, "Wa ja'alnakum shu'uban wa" Allah waɗu mo e ɓee ɗoo, o haɓɓitoo ko ko ɓeeɗaa kon, o yahanta hara yowondiraa e diina. Nde tawde non haray menen men haynike ngon miijo ɗon, addi yo men waɗu ɗee defte ɗoo fii ko fayɓe men tentinii non heɓaaɓe ka wi'etee ga Occident, tawata hara pular ngal no metti fii waawugol. Men winndi volume 1 e volume 2 taw, haray non defte ɗen ko innen wondema ko ɗe jeego. On ni ko volume 2, on ni no heddi volume 3 on haa 6 on. Ɗum ɗo ko ko yowondiri fii paykoy koy hara janngay Aarabu on e diina kan, ɓe janngora kadi pular on. Haray defte ɗen no winndi pular o, Aarabu o. Haray ko yowondiri kadi fii hajju ngun, haray meɗen winndi ɗo kadi deftere, nde ɗo kadi haray no sifii hajju ngun ko honno ngu feƴƴirta, maa si ɗa faalaa waɗde umra, umra ko honno feƴƴirta, ko honɗum janngetee ton, ko honno gerdetee, fof haray no winndi e ndee deftere ɗo. Haray kadi no winndi e Aarabu, no winndi e Pular. Ɗa waawi janngude ka Aarabu, ndaaraa firo ngon ka Pular. Ɗum ɗo fof ko addi ngoo miijo ɗo, haray ko waɗugol maa etagol haa wa'en wano Iranien ɓe ɓen, maa ɗum Turkien ɓe ɓen, maa ɗum Pakistanais ɓen, maa ɗum Indien ɓe ɓen. Ɗa waawi janngude diina kan, haa ngasa rewa ka haala maa, ƴetta naamuuji maa ɗi lurraa diina ɗin. Haray non, ila sakkitora ɗo en yaw ka lannde. Wallahi, haray hannde jamaanu mo wonɗen ɗo on no yurmi haa yo goɗɗo janngo haa inna faami, ara hayka ko jogii kon fof, ɓooroo ko jogii kon fof, ndaarataa si no yaadi e diina ka yaadaa e diina. Haray non, mi faandii ɗo ko winndirayɓe ɓen nanoowo ñaamoowo. No woodi winndirayɓe ñaamo janngoyɓe haa ari hayki ko jogii kon fof. Sikki ko ɗum ɗo woni diina. No, naamu maa on so lurraa e diina, wota yaw ƴettaa naamu goɗɗo. Ɗum ko goo. Winndirayɓe nano ɓen kadi, ɓen non kañum kadi si janngi ga haa muutike, no ƴettude on non, no ƴettude culture occidentale. Sikka ko ɗum ɗon woni kadi pinal. He ko woni pinal? Si en ndaaroy ka définition, ka taarif pinal. Pinal ko anndugol hoore muuɗum, jokka diina kan, maaya naata aljanna. Sa heɓii ɗii ɗoo tati, a jokkii diina, a maintenii naamu maa on, a maayi a naati aljanna, an ɗoo a jeyaama e yimɓe finɓe. Kono noone no wonɗen e hiirde non ka wonaa janngeede ka meeɗen. Mazhabu Maliki on mutinaama. Warsu on mutinaama. Alluuje kan maa meetelol, piide misal, meetelol ɓaawo ɗoo hari si goɗɗo janngii haa on tigi gaynii tafsir, on tigi faamii Alqur'aana ko firi kon, ɓe taarane on tigi meetelol. Heɓoyɗen jannguɓe goo arɓe inni ɗum non ko bid'a. Wallahi wonaa bid'a. Mo janngi naamu, naamu ɗum non ko feere, hinaa ɗum ɗen woni e yewtude. Kono sa janngi Alqur'aana a timmini, a taaranaama meetelol, ɗum naa bid'a non, Ceerno, ɗum ko min baabi al aadat, ɗum naatoraa e min baabi al ibadat. Kono non ɓen harminɓe ngol meetelol ɗon, ɓe harminaa diplôme. E hoore le diplôme ko ɗum tindini, ko kaari janngi haa ɗo'o, men seeditike o janngi, meetelol ngol kadi fewndo ngol taartaari ko ɗum. Ko même rôle. Hannde, sa gayni ka université ji, ma a gayni ɗuma, kamɓe ɓe jonnete kufune moy poɗaa ka e conci ɓaleeji. Haray ko torondirɗen, senndindiren ko yowondiri e diina e ko yowondiri e naamu. Foti en heɓaali ceernooɓe, aray ɓe wallitoo hakkunde ɗon jamaa on. Ko wallahi on tigi janngay jumpa, sikka no jokki haqiiqa, hara on tigi lorray e ɗum. Si ko on tigi tun lorri, problème alaa. Ko ko tawata kon on tigi yiltoto kadi inna ɗum ɗo. Piide misal, menen men noddi ɗo fii donkin yo jamaa on soodu leppi. Leppi on fuɗɗitoo. Menen men innaa yo leppi ɓorne e donkin tun, sakko enen ko soobi. Woɓɓe yalti e innugol wondema haray ko soobi wonaa waɗeede, soobi no harmi. Kono sa yehii ka defte, a taway honno hay ɗum innugol soobi no harmi, no hatondini e dalil. Sabu Allah daali, "Qul man harrama zinata Allah." Ko honno halminiri concuɗe ari Allah ɗin? Haray l'islam on araali toɗɗi ko façon conci honɗi ɓornete. Happu mesure ji ɗin ini sonnaajo, ko e conci ɗin taw ko nii ɗi woni, gorko kadi a ko nii. Awa haray ta en jaɓu haykugol ko men kon fow, hayken ko lundi diina kan kon. Si ɗa ɓorni ɗo leppi, goɗɗo no ɓorni ɗa kaftaane mum on. Leppi on si no ño'a kaftaane gorko, e ɗum ɗa si tawi woni hino ño'a kaftaane, ko ni selli? Hay fus. Haray ɗum ɗo kaka anndintingol, sabu haray miɗen anndi min e Oustaz Ɓuriya min moƴƴike ɗo vidéo fii leppi. Haray inchallah jama on jarnaama kadi nootagol noddaandu ndu, hay so tawi woni jama on wullitaade wonde ma piiji ɗin ƴawnaama. Kono ko ɓe wakkiloɗen ko men kon kañum kadi arta jooni feƴƴoɗen, feƴƴen ka lande. Jooni haray hiɗen jonnude amiru daawa on, ɓe lanndo. Ɓe janngana en lande ɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Eɗen. Mi annda so change. Non, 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 happe. Acce ɗo. Change ɗiro. On yahon. Ɓeyɗo arta. نقول السلام عليكم أيضا. Haray question ji buy waɗi gaɗe marɗo lande tawi 10 e seeɗa. No woodi lande, heɓaaki lande buy haɗa yarde mawdu on ko lande. Hannde kadi ɓay buy heɓaaki yarde mawdu on, haɗa marɗo lande ko tawta no gasara. Réponse majje on ɓe juutata haa. Haray landal aranal ngal, ko wonno ɓee ɗoo ɓe lanndi, ɓe inni ko hombo waawi heɓude dewgal? Wonno ɓe faalaa yewtude, ɓe inni, par exemple, an e ɓeyngu maa diskiton haa gayno, après woɓɓe ina tortike mo. Est-ce que ngal tortagol ɓe selli? Hombo waawi helde dewgal? Question aranal. Haray Qur'aana wi'i kon, "Man biyadihi uqdatun nikahi", ko on ɗon helata dewgal. Olle ko gorko on okka. Ko on ɗon tun mari prérogative helugol dewgal. No woodi yimɓe buy ɗo, ɓiɗɗo maɓɓe e moodi mum haɓay tun ɓe na mi naadii mo edda, mi jattii mo. Ɗum wata sellude, mustahil. Ko moodibbo on wi'ata jonnitii konngol fii dewgal ngal ko e junngo makko kanko woni. Haray ka anngal jonnugol ɗum daroto on. Ok. Landal ɗimmal ngal, ɓe inni ko honɗum woni ñaawoore on gorko darotooɗo hunta haaju, hara no gasa nokku on no ɗuɗɗi no waawnoo jooɗaade ko moƴƴi daroo hunta haaju. Ɓe lanndi daragol bawla ka. Bawlugol ngol kala no newirani on tigi. Si on tigi dari, si on tigi jooɗi, fof muɗum no dagi, Allah ko saɗaani on. L'essentiel ko waɗa taw ɗum hara wiccay ma créé goɗɗum. Kono haray Allah ko saɗaani. Ɗum ɗon fof ko sifa ko Oustaz en maakani en ɗo, tele makka na moƴƴi ka jikkuji, ko jikku laɓaaɗo men enen Fuuta, hay ɓe na kari daro soofa. Ko ɓayna jikku men, enen needi ni ko jooɗa ko. Kono aslan en alaa e dara waɗa ɗum. Alaa nasu haɗu. Ok. Landal ɗammal ngal ɓe inni ko honɗum woni ñaawoore on neɗɗo hono welsinoo juulugol duuɓi heewɗi, o fuɗɗitoyoo ɗum juulugol. Jooni noon, so o fuɗɗike juulugol, est-ce que o yoɓay ɗen julɗe feƴƴirɗe mo? Par exemple, wona ɗo duuɓi 10, hara o haaniino juulugol, kono o juulaali. Jooni noon, o fuɗɗitoyoo juulde e continue, est-ce que o yoɓay ɗen julɗe ɗon jooni? Konnguɗi ɗiɗi no ari e masala o. No woodi yimɓe wi'uɓe wondema saanga ka tawi ɗon o alaa juulude, kontaaka julɗo, sabu hadiis o wi'i ɗon, "Al ahdu baynana wa baynahum as-salat, man tarakaha faqad kafar." Ahadi wondi hakkunde men e heeferaaɓe ko julde nden, tirtiɗo julde nden waara e heeferde nden. Ɓen yaaruɓe ɗon no wi'i, iwi ka o fuɗɗiti juulde ɗo yo juulu, o ɗuɗɗina naafila. Kono hara o yoɓataa ko feƴƴi kon. No woodi wi'uɓe o yoɓay ko feƴƴi kon, no jeyaa e muuɗum Maalikiyankooɓe. So ndaari Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu, on ceernoojo no toon, karamokooɓe Maalikiyaɓe ɓe goo, hiɓe tabintini yoɓitugol julde nden. Wallahu a'lam wa a'lam. Ok. Landal nayaɓal ngal wo ko honɗum woni ñaawoore gorko mo no lanndo maa ko wi'etee kon ñamaande haa gayna, waɗon délai. So waɗi délai on haa on gayni, après on délai ɗon feƴƴa, o ronka ma jonnitude, watti hannde kadi a nodday mo, o ronka ƴettude. Jooni noon, so a accitii mo noddude, haray ko hombo woni taƴuɗo enɗan? Ƴammintirten. Ko ɓuri moƴƴude ñamaande mo ñawlike on tigi yoɓita. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Parce que mo ñawlike o yoɓitaali, o bonnanii hoore makko, o bonnanii guluuji. Hara mbaɗɗi bakkaatuuji. Parce que o sikkay mo ñawli o no wayi wa maa. Ko ɗum waɗi jikkuuji bonɗi ɗi, ɗi lorre. Jooni tigi rento e sifa ɗum. Jooni noon, so tawii ko haɗi o yoɓa, ko anngal feere, ko anngal moyen, wata o suuɗo. Yo ar o hollito. Toujours ɓe hiwrondira, o wowla haalaaji moƴƴi. Kono so accii ƴettugol téléphone, on haray o naati e jikkuuji bonɗi. Donc, haray si tawii noon hara ko feere woni heɓaaki, haray yo o ñawluɗo yo gollitir fa nadiratun ila maysara. Yo on tigi hoynitan mo, ta sattinan mo. No dagii ka ñawliiɗo doga. No dagii. Ko saanga mo o ñawli on anndi si ɓe yiidi tun, o sokay mo maa o rettay mo. Ɗum ɗon hay si tawii o habbirii ɗo juulgol, o nanii hito mo o ñawli on, mo waawi dogirde e julde nde. Nganndi, donc, ko ɗum programme ñamaande, piiji buy no nder ton. Wallahu a'lam wa a'lam. Évolué. Lanndal ɗiɗaɓal ngal, ɓe inni, ko honno woni ñaawoore on neɗɗo mo no juula, kono julde makko nden alaa mo waɗude e piiji bonɗi ɗin haa jooni. O juulde, kono julde makko nden, parce que ɗo, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Jooni noon kanko no juulde, kono ɗin ɗon haa jooni no ronkude e makko. Ko honno ñaawoore ɗum? Haray on ɗon yo darto julde makko nde. Julde nden kadi si juulaaki, nde waawataa change-ude. Anndi docteur ɓe ɓen, si ɓe diagnostiqué ma, kasi ɓe winndi ordonnance, ɓe yetta ma no ƴettira ordonnance on. So a ƴettiri lekkele ɗen no ƴettirta o, ɗe jotta e ma. Donc si julde nden aldaa e khushu, nde aldaa e yankinaare, nde aldaa e kulol Allah, nde aldaa e jantagol innde Allah, e timmingol e ko janngetee ton kon, nden julde nde doosaaki, nde nafataa fus, on tigi ara waɗi sport yehi. Faami? Kono julde wi'aande nden tigi tigi ɓay naati haa yaw fene, si nden ɗon juulaama tun, o sansa. Wallahu a'lam. Ɓeɗo ɓe lanndii ɗo, woɓɓe ara e juulirde, ɓe tawa juma juulaama, kono ɓe juula fana. Ɓe yaltoya ka yaasi non, ɓanngana ɓe no woodi juulirde goo ratarde e juulugol seeɗa. Ɓen si ɓe yehi, ɓe waawaa heɓoyde juma on. Est-ce que ɓe waawi yaade ɗon ɓe juuloya juma on? Si ɓe juuloyi juma on ɗon, hannde kadi fana on, ko honno ɓe wattirta ɗum? Goɗɗo ɗum naafilo ka, kono ko ɗum ɓe lanndii. Bon, ko question. Question on, wo ɓe ara ka juulirde men ɗo, exemple, fii juulugol juma, kono ɓe tawa juma on juulaama. Jooni ɓe juula ɗo fana. Ɓe juuli fana, ɓe salmini, ɓe yalta ɗo non, ɓe huccito fii juulirde no woodi juuleende retard seeɗa. Ɓe yaha ɗon non, ɓe juula juma on. Haray ko honɗum wi'uɗon ɓe ɗon? Haray no selliri non, ka selliraani? Ino selli. Ino selli, woni ko ɗum ɓuri moƴƴude, parce que fana on, honno juma on no dornani gorko on ɓuri fana on. O fana mo juuliɗaa, o waawataa yoɓande mo juma. Jooni non, so o heɓii juma on, o juulii mo, fana mo juuli on wontanay mo naafila, ara o heɓii juma on. No moƴƴi. Ok. Lanndal jeɗɗaɓal ngal, inni ko honɗum waajotoɗon on gorko mo tawata si tawii hiɗa ɗon, o jalay yeeso maa, kono a huccitay tun, haɗa ko ayben? Ɓen ɗo wiyetee waylun li kulli humazatin lumaza. Ɓoloyji no yiite jahannama, yiite jahannama ngen ñande o ñande toroto Allah laabi 70, yo Allah woɗɗinti yiite jahannama ngen e ɗin koloji. Ɓen ɗo ko ɗon ɓe naatoyte. Faami ko zuwa jahannama. Si ɗon fewti ko ɓe woɓɓe goo, so a huccii ko ɓe woɓɓe goo kadi. Ɗum fof ko jikkuuji bonɗi, ɗi ko mawɗum men on ko ɗum haalɗen. Wal iyaazu billah. Lanndal hikkiingal ɗon ngal, ko debbo lanndii ɗo, wo mo mari rendez-vous, ko rendez-vous ko ɗuma labtaani. Woni kamɓe rewɓe ko ɓe yahata fii non kon. Haray non mo lanndii, est-ce que o waaway hoorude so yehi ton? Haray ko ɗuma ko woni ka ton utérus, ɓe anndi ko on rendez-vous ɗum o mari fii non. Jeudi kon, o est-ce que haray mo waawi hoorude, haray mo mari o rendez-vous ɗum dañi? Mo waawi hoorude, bonnata, na docteur ɓe ɓen tawata tuusay nokkeeli maɓɓe goo, ka awraaji maɓɓe, bonnata fus, korka ka. On consultation no bonnata korka ka. Fii ko ɓe hoori. Si wanaa hara on e mum ɓe anndi o meemi ɓe miijii goɗɗum. Ɓe miijike noon goɗɗum, goɗɗum yaltii toon, haray ɓe joondiri e korka. Ɓee ɗoo ɓe mari ɗo paykun, wiyetee no paykun kun, ɓe mari ɗuma ko wiyetee ɗum problème faamugol seeɗa. Ɓe yewtay ɗum haa kono faamugol ngol no satti seeɗa. Ko affaire julde nden o yejjita e moƴƴa, ɓe yewta ɓe piiji fii diina haa ɓe yejjita e moƴƴa, o ko honɗum ɓe waawata waɗde? Faamu gonngol no sattani payɓe ɓen. Haray no gasa hara ko pédagogie o, kamɓe woni ɓe janngude ɓen tigi. Oto no gasa hara ko kamɓe woni wata janngude. Ta ɓe jonnude mo ko toon, ta ɓay hakkille ɗen no ɓurɗi. Tawa kanko ko binndi tati o faamay mo, waɗana mo binndi jeego. Ɓe janngi ɗon haa aduna lanni o faamataa fus. Voilà. Donc ma o yaha e niveau makko on, e ɓen ko o townata kon. O ɗuɗɗina rewtagol ngol e ɗi fiinagol ngol. Donc no waawi wonde hara ko pédagogie ɓe ndarta no ɓe woni jannirde non haa gasa, ɓe waɗana mo kadi toraare Allah subhanahu wa ta'ala, gasa ɗon ɓe tawa hakkille. Lanndal hikkingal ɗon ngal, ɓe inni ko honɗum woniri fii Laylatul Qadri, haray binndi ɗin no tabintini balɗe 10 sakkitoro ɗen ko e nder ɗen ɗon, ɓe inni Laylatul Qadri no ɓe lanndori ɗum. Ko e nder balɗe sakkitoro ɗen inna Laylatul Qadri ɗaɓɓete. Jooni non, ɓe waɗɗon ñallal herɗinaangal, nden ñande jamaa on mooɓondiray defa waɗa piiji, ngal ɗon haray ngal herɗinaa e ɗeeɗa, ɗum no gasa ko ñande 26 nden, haray ko ɗum nden ñaawoore ɗum. Nden ñaawoore ɗon ko lurrugol karamokooɓe. Karamokooɓe ɓen wona lurri, wona Seydina Abdullah ibn Abbas e buy sahaabaaɓe bus no wi'i ko nden ñande tigi woni jamma Laylatul Qadr. Yahay ka defte, yahay ka neeniraajo ɓen, ka Ummahatul Kutub. Yahay ɗon, on taway ikhtilaafuuji no e fii ñallal ngal moƴƴa non. No woodi wi'uɓe Laylatul Qadr ko e nder hitaande nden fof. So yehii nder ton, o yi'ay piiji, ko mi haalani on. Kono ko ɓuri jiccude, ko ɓura yaade e muɗum ko konnguɗi ɗiɗi. Ko wi'ugol wonndema ko e nder jemmaaji 10 sakkitiiɗi ɗen, sabu hadiis Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. Donc, kono ijtihaad karamokooɓe ɓen, haa tawi hay sahaabaaɓe no tawaa e mum, no woodi wi'uɓe ko ñande jemma 26, no weetude 27. No woodi karamokooɓe wi'uɓe. Jooni non ko on, ɗum ɗon non woni ko mawɓe men ɓen Fuuta, ɓe baasi e hoore ɗum, ko e hoore binndi. Ko heewi kon ko mawɓe men ɓen Fuuta watta kon, wara no mari asli binndo. Ɓe suɓi nden ɗon ɓe célébrande, fii yo wonu célébration. C'est-à-dire yo wonu welo welo, yo wonu puusugol yimɓe ɓen, defa, waɗa ataya, jannge, won ka men hari no ko jaaroore nden ɓuri ɗumannaade, ɓay ko ɗum anndanoo. Jaare, annde ko jemma on ni. On faami? Fii yo célébré. Donc, ko sifa non, kono haray no mari aslu, on ɗuma ɗon, no mari aslu ka binndi e konnguɗi yoga e karamokooɓe. Wallahu a'lam wa a'lam. Kono ko ɓuri sellude, ko ɓuri moƴƴude, ko jogagol hadiis o wi'uɗo ɗaɓɓitee jemma Laylatul Qadri on, e fi maana e nder e jemmaaje 10 sakkitiiɗe ɗen. Kono si en faami hadiis on, hadiis o wi'i ko ɗaɓɓitee. Si woɓɓe non ɗaɓɓitii wi'i ko ɗoo. Parce que hadiis on ko wi'i ko ɗaɓɓitee. Si karamokooɓe ko ɗaɓɓitii haa ɓe wi'i menen men ɗaɓɓitii, men wi'i ko ɗoo. On faami? Haray ko hadiis on ɓe golliri koy. Jooni non, amma non si tawii an on a jokki, a juuli fof, a rewi Allah fof, a woopataa. Wala haray ko ladde seeɗa jeggi ɗum gasa e ɗiɗi, haray ko prépare ka cuisine, ko wawi prépare fii ñaamugol kon, kadi feewi tan. Haray lanndal hikkingal ɗo ngal, ɓen ɗo ko fii Seydina Bilal. Ko woni Bilal? Wonɓe suuɗiiɓe ɓe intéressé, wonde jamaa on innitira Bilal, ɓe anndaa o kamɓe ɓe faamaali fii ɗum, kono hombo woni Bilal? Ɓe fof ko woni Bilal bun Rabah. Bilal bun Rabah, aslu makko on ko Habash. Yani ɗum ko Éthiopie hannde. L'Éthiopie aujourd'hui, ko ɗum wiyetee Habash, fewndo on sey. On faami? Ko neɗɗo ɓaleejo, sahaabaajo koohoojo tedduɗo e sahaabaaɓe. Hari ɓe yiɗunoo mo, hiɓe teddini mo, hiɓe accani mo. Naa ko woɓɓe goo wowlata fii makko sabota, ɓe annduɗen, yennooɓe sahaabaaɓe ɓen. On faami? Ɓe yiɗi rewrugol ɗon, ɓe kere a toro bojji, ɓe waɗa ko faalaa wolde. On ko yiɗal e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o piyaaka, o jaasinaaka fii o naati Lislaam, o wonno ko o tedduɗo. Ko kanko kadi woni salliijo ɓurɗo lollude, naa kanko tun kadi wonno salliiɓe ɓen ɓe. Kono ko kanko ɓurɗo lollude e salliiɓe Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Ko kanko adii noddingol, yande ɓe noddi mo noddini. Haa gasi, tawi hay o waawataa, tawi hay ko Asadu o wi'ayno, ɓe Arabe ɓen inni o waawataa wi'ude ashhadu, Asadu o wi'ata. Nelaaɗo maaki, Asadu Bilal on ko ashhadu ka Allah. On faami? Donc, ko o tedduɗo marɗo martaba ka Allah ɗon. Anndi hay ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam rewranoo yehi dow gaa. Ɓay o hollaama aljannaaji ɗin haa gasi, o yi'uno ɗon e dambugal aljanna goo paɗe Bilaal ɗen, ɓe ɓornotonoo ɗen. O wi'i, "Jibril, ɗee paɗe ɗoo non miɗo anndi jonɗe." O inni, "Ko hombo?" O inni, "Ko Bilaal." O inni, "Ko non tigi." Ɗon o fof haa ka yiɗaa ɗo fof kanko jeyi. On aljanna ɗo ko domaine makko on non. Seydina Bilaal. Ɓay no Nelaaɗo sallam arti haa gasi, ɓe noddi Bilaal. Ɓe inni, "Ko min woni Nelaaɗo on. Ko min tinndin ma diina kan. Mi yi'aali paɗe an ton e dambugal aljanna hay gooto. An ko honno paɗe ma yawti ɗo? Ko ɗum wonɗaa waɗde ko ɗum waɗa?" Seydina Bilaal wi'i o anndaa ko ɗum waɗde. O inni, "Kono ɗum o woowi, so o salligike, o salligaaki haa hannde o ronki waɗde darɗe ɗiɗi." Nelaaɗo maaki ko ɗum tigi waɗi paɗe ɗen ɗon. Faami? Donc on wiyetee Bilaal. Ko o tedduɗo, accanaaɗo, yiɗaaɗo ka Allah. Lanndal hikkingal ɗum ngal, woɓɓe lanndii ɗo ko sababu nuzulul aya suratu Saad. Kamɓe Allah jaabi Allah, qad zalamnaka bi su'ali a'jataka ila ni'ajihi, wo ko fii honɗum woni on aya? Ɗum Annabi Daawuda, Allah faala yewtude Annabi Daawuda. Jami jiddan, on anndi, e ɗen aayeeje ɗe jeyaa aayeeje sattuɗe, sattuɗe firgol moƴƴa, ɗe complique ulama on. Allah winndinno ɗum e mum, ha. Ko ɗum waɗi wona woɓɓe o karamokooɓe goo wi'i woɓɓe a jannga aayeeje ɗe yiiraade no yi'irde noon ferta acca ɗe ɗon kadi hara woola ɗe. Kono ala kulli haal, fii majje no yewta no laaɓi jiɓa, alaa ko woni e nder mayre ko jiɓi. Allah jannu Annabi Daawuda fii ñaawugol. Haa o hunji, haa o waawi. Allah non essayi mo ndaari so o waawi. O immini malaykaaɓe ɗiɗo. Ɓe wayli yimɓe. Ɓe yaltiti direct ka makko. Tawi o anndaa hay ko honto ɓe naati. Hay aya o wi'i, "Tasawwaru fil mihrab." Faami? Ɓe yaltiti ɗon haa gasi, ɓe inni, "Ko menen ɗiɗo haɓi. Jooni non, hawre amen nden, oo ɗoo hino jogii e honno wiyetee, e baali, ha dammi 99. Miɗo jogii dammol gootol." O inni o ko mi ƴettu dammol an ngol, mi jonna mo, mi timmana mo 100. On wowli ɗum tun, o inni a tooñii. Ɗum wattaake. Tawi Allah nanngi non annabaajo Allah on. Gooto wowli, o reesoni, o ɗumannike. O jonniti on goonga, oya wowlaali taw. Waay. Ko ɗum woni ɗum. Allah en ko malaykaaɓe non, naa yimɓe. Kono ko ndaarugol si tawii annabaajo Allah on waawi ñaawugol. Ko ɗum waɗi misal ngal, hingal weli wi'ugol haa goɗɗo tooñi. Goɗɗo no jogii 99, a jogii gootum ne jonnan ɗum, ɗum timmanammi 100. Sa haqqilaali, a tooñi an kadi. Bete ko an duwanoo ɗuytude ɓeydanam. O wi'i ɗum ɗum, o inni on a tooñi ɗum. Annabaajo Allah on miñiti seeɗa, o tawi o falji, o anndi o jarribaama. On saa'i o sujji, o tuubi, o tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah accan mo. Ko ɗum woni nder ɗon, naa wi'ugol haalaaji Isra'iliyaat, banndi, yewti, at-tafsirji wi'i haray Annabi Daawuda no joginoo rewɓe 99, soldasiijo makko goo no marnoo debbo ɓurɗo labeede, o naɓi on ka jihaadi, on maayi, o ƴettoyi ɓe makko. Hay enen en wattaa ɗum, naa en annabi en. Ɗum ko tappale non. Wallahu a'lam wa a'lam. Ok, lanndal sakkitoral ngal ɗo, haray ɓe maaki ko ɗum waajoto mojobere e hawtuɓe huunde. Huunde, tawata huunde nden ko huunde fii Allah, ɓe hawta nde haa ɓe gayna. Ko honɗum woni ɓe faalaa yewtude ɗon? Wo si ɓe hawti gollal ngal haa ɓe gayni, kono ko wonaa won gollal si ɗumannike kala ko woɓɓe addi ngal waɗde. Kono hannde kadi ka jooɗaa o, ko jooɗaa hara no woodi addiiɓe ɓen ɓe mantanaade ɓeya sakkiiɓe ɓen, hara kamɓe addi e gollal ngal. Wo ko ɗum waajotoɗon ɓe yimɓe? Ndaa si faami, bismillah. Mi faami question. Donc, ko waajoto ɓen ɗon, fii Allah okkii ɓe ɓural adagol waɗde. Ɓay woɓɓe goo kadi ari tawti, ɓe wi'i tun jooni ko golle men ni, ko enen, ɓe yaha. Ɓe acca toujours wi'ugol ko menen fuɗɗi, ko menen ngari haa ɗoo. No waawi wurɓinde ɓaddiiɓe ɓen, fanɗina, waawa si tawi kamɓe hay fus ɓe waɗaali. Si faɗi konnguɗi fof tan ko ɗum labaaɗi noon. Ɗi ɓadtii yiingo seeɗa e hollita ɗum. Wallahu a'lam. Question ji ɗi lanni, bon, mi wooda ɗo ko mi rectifiata ɗo seeɗa, kono hatta mi waɗa interview rap film spécial. Nde ñanden Paris, ka conférence an, mi lannano question ji ɗiɗi, mi jaabi ɗin ɗen mi ni haala. Mi lannda fii perruque, ko rewɓe hippotoo ko, sukudu ko rewɓe hippotoo ko. Est-ce que no dagi ka no harmi? Mi inni perruque ko rewɓe hippotoo ko. Si tawi debbo o alaa sukudu, o alaa sukudu, debbo si alaa sukudu haray mo kaani seeɗa. Jooni non mo faalaa labintinnanaade moodi makko fii yo wooɗu, no dagi ka o hippoo perruque fii labinanagol moodi makko. Ɗum no dagii har ma, yahe ɗaɓɓiton defte ɗen. Ko ɗum mi wi'i. Woɓɓe non ƴetti ɗon wi'i Ustaas Taybu wi'i periki no dagii. Jon si tawii non ko hippagol periki tawa taara tiggaaki, yalta, hippoo periki, ɗum non dagaaki. Kono hippanagol periki moodi muuɗum ka suudu fii convaincugol mo, o wooɗa, ɗum no dagii. Si tawii debbo on ko nokkaare, accane nan hakke. Ko ɗum mi wi'i, parce que min mi nii haala wi'i réseau social. Bon, ɓe lanndi lan kadi, est-ce que no dagii ka debbo torto hoore mum? Mi inni dagaaki. Hay si ko ɗon tun mi dari. Hara est-ce que mi bonni? No dagii ka debbo torto hoore mum? Mi inni dagaaki, ko ɗum mi wi'i. Dagaaki, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si debbo tortike hoore mum, hara o wi'aaka, o waɗaaka, o tooñaaka hay huunde, ɓe maaki o naatataa aljanna. Ɓe maaki urngal no aljanna on uurataa mo kadi. Si mo darii ka yaaretee duuɓi 70, tawa urngal no aljanna on hewtay ɗon, kono urngal no aljanna on hewtay ɗon, kono hewtataa mo, anndi mo yeeso ton. Kanko e aljanna ɓe ɓattondiraa. Donc, debbo no waawi tortaade hoore muuɗum si tawii piiji goo waɗii, haqqeeji njani moolanaali. Moodi makko ronki jonnitude ɗi haqqeeji ɗi wontaa ko ɓaawo mum. Masalan, honnugol mo tawa alaa ka o wona few, ɓay naati o waalay ka yaasi. Si jokkirii non haa mo waawi tortaade hoore mum. Haqqee mbanndi ni, so alaa hettude mbanndi makko ni, ɓay naati ko yo yahu o yetto e Alla waɗa ko boni, mo waawi tortaade hoore mum. Haqqee dépense, dépenseede. Mo waawi tortaade hoore mum. Si moodi makko yaltii lislaam, fes accitii diina kan. Few, naa koy on tigi juulataa, maa hoorataa wonde maa ɗum ɗoo, toujours mo nder ɗon, mo ka nder dingira, kono ko bonɗo, ko julɗo bonɗo. Faami? Ko so accitii fes, haray mo waawi tortaade hoore makko ɓe seeta. Donc, sifa ɗii ɗoo piiji, ko ɗum ɗoo wonnoo question on, ko ɗum mi jaabino. Kono ɓay hari mi waɗaali o détail ɗoo ka tortagol hoore mum, ko ɗum ɗoo waɗi, c'est-à-dire mi wonu sévère e question on, fii honɗum? Ko mi ari Europe ɗoo, ko ɓuri dewle 10. Mi posanooma tawi ɗe fof ɗe lancike, tawi ɗe fof ko rewɓe torti hoore mum e hoore fenaande. Donc, miɗo ɗumanni ɗon, on suppose no nangi, mi pose la question on direct, min mbaɗa. On mbaɗa, mi woni sévère, mi woni radical e question on. Mais haray tortagol debbo hoore makko hino harmi, si wanaa hara ko haqqeeji makko mawnuɗi ɗi wonata ko ɓaawo muuɗum woni ko sabota. Si ɗum ɗo wonii, mo waawi tortaade hoore makko. Kono ngal on tortagol hoore mum ɗo e ɗum aboutisse no lanndii kadi procédure. No lanndii laawol, naa wi'ugol tortike hoore mum ɗum seedi. So o wii o tortike hoore makko, ko karamokooɓe ɓen ɓattotoo. Sifa ɓee, Oustaz Madal Ba en ɗaɓɓitete ko Liège ɗo, e groupe maɓɓe on. Ɓe ara, ɓe lanndoo debbo on ko fii honɗum o tortanii hoore makko, ɓe tefa haa ɓe annda ko goonga tigi tigi, ɓe ɗaɓɓira gorko on jonnitugol haqqe on, ɓe jonna mo délai. Ɓe suiva mo, so o jonnitii haqqe on ngal wona ɗon, so o jonnitaali kamɓe karamokooɓe ɓen décidata. Ɓe décida hannde kadi ɓe senndi ngal tergal ɗon non ko ngal wiyetee khulu, ngal ɗon haray debbo on jonnitay teŋe on. Haa gasa, o jonnitay gorko on teŋe on, si ngal tergal ɗon laato, ko khulu, ko ɓooragol, ko sortagol. Wallahu a'lam wa a'lam. Kono e wona e sera ka? Question. Ko 3 minutes, ko question ɗo. Awa gasi. Jooni, awa jooni min. Awa. Min continue fii ka duwawuji, ka seede. Bon, wona ɗo ko ngitti ɗum, ɗum ɗo ko mi jaabi ɗo. Non, ko feere, ɗum ɗo ko bayana on ni. Ka ɗa waawi taƴoyde ɗum ɗo? Wona waawi taƴoyde ɗo. Ɗa waawi taƴoyde ɗum ɗo, aɗa yaadaali e conférence on fof. Anndi ko exclusivité. Mi faama. Parce que ɗum ɗo naa ko jentoy ɗo haa bayana o ganna hewta e question. Kono si wiyaama, Oustaz Taïb no rectifie. C'est bon, ɗo waawi ɗum annda. Nden ɗa waawi taƴoyde ɗon, nde waɗa exclusivité, lance. Ok, merci. Awa. E jooni haray ko toɓɓe ɗiɗi heddorɗen. Jooni haray ɗen nodda Koto Muttara, Masjidun Nur, wooda ko ɓe maakani jamaa on, ɓe jarna jamaa on. Haray ko président men on kadi e Masjidun Nur. Si ɗon feƴƴi, haray jonnite mawɓe men ɓen, iwranɓe en Bruxelles ɓen, Koto Alassane Diallo, ɓe waɗana en duwaawu batte jonnde nden. Oustaz, wonɓe watta ile hara e ñaama ɗe futuro. Ko ɗum ɗon faalata. Raɓɓiɗi le. Raɓɓiɗi ɗo koy. O yamire ɓannooɓe no ko kamɓe wanno keninta. Ay, e yamiroore hooreeɓe men ɓe Masjidi Nour, Allah e nde konngol kadi ɓe tedduɓe meɗen, musidɓe meɗen, ɓurtaaɓe meɗen, ɗum ko Oustaz Taib Ba. Haray miɗo salmina jama on fof, mo kala no yiɗi salminireede, gila e duhiiɗo, heɓi e suddiiɗo, musidɓe Liège. Haray, alhamdulillahi rabbil alamin, en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, e juuli e Nulaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nde tawnoo hannde kadi, e yurmeende makko, e yaajugol kanko Allah subhanahu wa ta'ala, yiɗangol jiyaaɗo makko moƴƴere, o tawni en nde ñalaande ɗo, en heɓitike o maaku mo ɓee tedduɓe men woni ko yewti en. Yo toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah lanɗo waɗu en en fof nani, jaɓi, gollitiri. Ɗum wonana en sababe sanso jikku, moƴƴina jikkuuji men, ɗum wonana en sababe naatugol jannatul firdawsi la'ala. Haray yo weltanike ɓe moƴƴa ko tawri mo o alaa, ɓen tori Allah subhanahu wa ta'ala kadi yo weltano ɓe, e ko ɗum ɗo woni, haray ko ɓe ɗaɓɓi. E haray musidal Liège fof no tolni ɓe e nokkuure nde, ko nokkuure maɓɓe. Haray ɓe accuno jam, ɓe tawti jam, inchallah. Haray seeno maɓɓe o weli en fota, ko nanɗen ɗo kon kañum kadi, mo woni fii diina kam fof, ɗum ɗo ɓe jumli ɗo hannde. Haray vraiment mo Allah o arsikinan ko ɗum ɗo gollitira hannde kadi, hay so tawi o muutaaki ganndal, moodi tigi tigi on, haray ɗum ɗo ɗum waawi mo anndude ko honno jokkirta haa ñande o ƴettita. Haray en weltanike ɓe, en weltanike Masjidi Taqwa, ko ɓe organisani en ɗo, ɓe jaɓɓani en ɓe, e innde musidal Liège fof. Haray Masjidi Nour, vraiment, no tawdaade e organisateur ɓe ka weltanagol jama o, weltanooɓe kamɓe musidɓe meɗen direction Masjidi Taqwa o. Haray anngal jonnugol tigi tigi, en weltanike Oustaz Taib, en tori ɓe, yo Allah newanan ɓe kadi so ɗo soono ɓe seeno ɓe ɓeydirana en ni, en weltani Oustaz ɓe meɗen ɓe tawi ɓen, ñande o ñande ɓe maakande ɗo haray ko ɓe seedi ko ɓe ɓeydi tan jama on, kono haray ɓe weltani ɓe, eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo jonnu balɗe ɗen, o tabitina cellal ngal, o okka en fof diina jaɓaaka e battane moƴƴe. Haray mi darowa ɗo, mbiyen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.